السلام عليكم. وعليكم السلام. شام بصير. إجام صنو مسلم بدأ. أدسلي. الحمد لله يا ترى. مثال من ما سيدي با. الحمد لله بسم الله. مئتي. كل كذي كنا نام دينغات ودادي. غادي ما كنا نام. بسم الله ما. أهل كوني بورة سليقة. بورة سليقة بسم الله صنو أمو أنا كم بدأ عندي كوي أتاب دين وهان دولا ونن نت كما غندا فودو لكودا يا دو. to banggue salliji ene waɗi ɓuure ɓe limti ɗum ha timmin noga sappo e goho ɓuural gaddiningal e to banggue salligi sohna Oumou kono neɗɗo o wiyata bisimillahi so tawi aɗa salliji noon caggal nde danɗa ndiyam laaɓɗam laɓɓino jaam mbiya bisimillahi e fuɗɗode ma so tawi noon a yejjiri wiide bisimillahi a siftori ɗum e nder salligi he ko adidi aɗa gayna salligi o kadi mbiya bisimillahi ɗum ɗon koye ɓuure salligi jeeya ene jeeya kadi e ɓuure salligi so tawi a gayni salliginorade a gayni salliginade ɓamta jungo ma ngo kuccida dow oɗo dow noon to gonɗa koye mbindi to gonɗa koye sengge ɗo mbawɗa wonde foof mbaɗani feɗenuma dofol ɗum mbiya ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين ونك أشهد بدر يننا أنه الكون في لا إله تبدو الدول يقول على إلا الله سوانا الله تن ربته وعده كان قتن لا شريك له جديد على نام تو أشهد كريم بيار يننا أن محمدا أو جت أو تمد عبده كومتد الله ورسوله كون لا الله بيا اللهم أن الله اجعلني يا ودم من التوابين اجبنتي توبا بويا ادن دانغال بكو هوجي واجعلني بداك من المتطهرين لبنا ادن دانغال بكات تاوي من توبي ما دوم دو ان جيا e ɓuure salligi caggal nde batta ɗon nde mbaɗata salligi o kadi e jonde wotere mbasa haalde e salligi o famɗina ndiyam ene jeeya e ɓuure salligi wadde ɓuure salligi sohna Oumou Sy so tawi en faami ene keewi won noon ko hunde nde ganduɗa yiiɗande kadi so hadema salliginade ene yiiɗa coccoɗa so tawi a wona kolɗo ene yiiɗa coccolɗa leggal ngal ganduɗa ene hecciɗi ɗum ɗon fof koye ɓuure salligi jeeya nde genum kawel ngel so tawi ko ñiiƴe mbiya yo socce ɗo sohna Oumou Sy e basi ala ko ñiiƴe ɗe noon coccete eyyi so tawi neɗɗo kadi wona neɗɗo ko kolɗo so tawi omo hoori en yiiɗa o wasa wadde leggal keccal par ce que ndiyam ɗam so tawi naati woodi to yettimo o ene wawi bonna kolka makko wadde noon o yiiɗa o soccoro ko hecciɗi e wadde ɗum ɗon koye ɓuure salligi jeeya wadde ene jeeya e ɓuure salligi nde salliguinɗa e nokku laaɓɗo mbasa salginade ko e nokku soɓe kono noon wa amma noon a dañani koye taalode gonɗa ko wayno joni taalode teeruɗe aɗa woni e nder salde bema ɗum ɗon aɗa wawi salliginade ɗon basi ala e ɗum wonnon ɗum ɗon wona hunde nde ganduɗa hankkadi ne wonti lor sariyankoɓe mbiyata addarurat tubihul madurat kala hunde nde ganduɗa ene waɗi lor hankkadi ko dakti a faami hankkadi ne ko kala ko harmuno hankkadi daguima sababune lolo wadde noon so tawi a salliginima e nokku laaɓɗo ɗum kono noon ko wayno salde be ɗum mi anda to nanani ko jimmi fammindema ko a faami ko wayno salde be a woni e salde be ma ala hankkadi ɗo salliginɗa so wona ɗon joni noon ɗo ene sella salliginoɗa ɗo ɗum basi ala hankkadi ko lol addanma salliginoɗa ɗo ɓe mbi addarurat tubihul madurat wadde noon ko ɗum woni ɓuure salligi aɗa keewi aɗa limta ha heewi ɗum noon wadde ɗum ɗo so tawi a tonggui ɗum ko ni ndendata daña ɓuure ɗe inchallah sohna Oumou